tahimi ana karma ko dembele mo jugul e jew timore njimmi wadande ma do hore mudum cede ko suratu sura mana timore nganda ta jetti agumuri ma do cede e hono suratu fusilato a jetti ila ju raddu hiji bo so jobi tan jofata koy ha mim nan do nden woni timore be cede suratu sura yurno ko min jidi wadde hordo ko woni ha mim a inchinqa nden don ha mim a inchinqa mbiden jomirade wi hol dum kazalik hono ni aw hayna min bahiri ilayka fawde maada an muhammad wa ila alladhina ibn min qablik adibembe ane annababe adibbe tu woni min bahiri on yettude koye mana huruful muqatta hono karfeje mana be terna be biata allah alam bi muradide min jekka min badade hore timore wona karfeje tati en dum do wadi ha min a in shin bab de do karfeje min jola min pirat kon non tan min jidi ko hollode mako woni yeto ko min pirande do ga eyo jon non urwi allahun alla azizun ko teddudo kanu hakibun ko karal o lahu kanko jey ma fi tamal goni asma jeedo ma fi lati ko woni de jeedi tu o wi allahun alla huwa al azizul hakim kanko woni mo ganda aziz teddudo al hakim karla badu hun fodo hal o dino ko du walahu kanko jey ma fi tamal goni asma jeedo wa fi lati ko woni de jeedi tu o huwa al ali kanko won todo kan al alim kanko woni gambido e azimun maw ali kanko tawda alazim kanko woni mawdo kadi takadu mato takadu debi as-samawati asmano yata faddarna shekade min fawqi hinna goddo fo sheko e dow goddo nalay kulul eyo wal malaikatu malaikaji to yusabbihuna inna chibihuna kanu min bihamdi rabbihim yatru jumin wayastaghfiruna ibi imsinana bakatuji liman fil ard kambe njafnanto wonbe leydi be to bakatuji mudume neddo fo gondo wadde ko moji mana bakatuji mudum ko malaika di njamnanto dum be wonde jomirat o do jiyadal de kam ko tinnid e min nyaagi ya yaf bakatuji makko fo wan non kankam o moy tinnado won tan ko fole deja wonde ko yimbe jeddumo tan kono baaji ko tinnidde o won tan ko famdo joggal kono baaji woni liggaade min nyaagi ya yafum yafum bakatuji makko woni yastaqur min sinano bi man filad won be leedi be jon non jom ala pine inna allaha allah huwa al-ghafur kan kun kafara wa baqatu jarahim mun jurmato wal ladina bi ganda ittakhaduna jogiti min duni ko jida allah awliya adwartebe rewetebe yakortebe allahun allah hafizuna murid alayhim dum ko allah gor hun gayna ko mabbe ayyo o ma anta mato o ma anta wonani an muhammadu alayhim dum mabbe wakilin arwoni garanti hay gorombe wona wakil mum dum non neddo fo biro muhammadu woni wakil mudu yo wakitu anda muhammadu wakilani hay gorso jumira jabandu o ma anta alayhim wakil ko allah yuma non وكذلك هنا ني اوحينا من بحري اليك فودي ماذا قرانا او دو قرانا جانغتيدو عربي انتي كوي ديمغال عرب تيغي جانغتيدو توندير ها جيتنري ام القرى وني يمن غوردي وني مكه المكرم ومن حولها ايكو وني سراج مودوم تو ساي وي ام مكه ويام يمن غوري يمي بينا بي مانا ديسان هين هوند صليب مي وند ويسا يو قران حالنا تانكو مكه اي سراج مودوم نديك فوتان ييتياده جوول ان نوا سوتن نو وانا غون بي فامان شاب ليدي دي تو jobi no ko do makka woni do ko metereji no gas njaajeendi wonno way ko no dossier e da wayno so tay o do njidi famde yeven palang mo ganduda kanum liggorte hopital manam mo njii palango kaydo goto no sowi wala presidence no way yaaji ni fof mon taw ko palang goto manam so tay kaydo sawtam way kon deftere kon na de so tan e weddito ar so tan e wetto ko non leydi ndi jobi re no ndet jomi rat ndeli malekaaji yo leydi ndi commencé tagidene werte on sa o noddi malekaaji mbadani mo wuddu don do suudu kaabu ndu woni do ko wuddu metereji nogas ko don leydi ndi joomino dum non de ko so wiyaama maana hawla hada ga danje leydi ndi joomino ko do makkatu hada amrik danje leydi joomino ko makka hada chin danje leydi ko makka joomino hada risi danje leydi ko makka joomino hada afrique de sud danje leydi ko makka joomino dum non de ko so wiyaama li tundira ha jeetnire ummal qura yuman gurede ko makka woni yumum guri o man hawla hay ko na saraji mudu wonto leydi ndi wawno yaade pop eyo wotundira jertine kadi yawmal jam'i nyalawma dente laare be fi hicki ala hen fariqun hen fedde fil jannati fayku al janna yimbe batte tan ko pecci didi hande yimbe be njida ala be njida ala kono ton so ngari la karab yimbe batte ko pecci didi tan fariqun hen fed fil jannati fayku al janna fariqun fedde dinde fis sa'iri fayku way hele yo sinna mi andi mi wada nimsata walau sha allah sinna alla wala mano la ja'alakum mato o wadan la ja'alum wadan ummatan dine wahidatan goti kon non deena forsat o yitobe sagoji mabbe jon non
won hen be sagoju men rewi koy nyaanyoji tan nan nelan tan yimobe nyaanyoji be nyaanyo be nangar ena naba million a tiri par jamma goto won hen buran dum en tan ko addude jibi nande fuut so weti tawa dañi temdel ujnere kam jaade hen won hen ngidi ko addude mawdu orchestre so debeter tawa dañi million a tiri dogde hen won hen ngidi ko addude holdum lamba de hirata tawa mana jaggi ujunna chapande jeetati pecc won hen ngidi ko addude jom hoddu de weter tawa jaggi ujunna chapande jeedidi fi ay pos wudum fokkide ya lawul mudum won hen ngidi ko addude gawlo ala gayna ko wala askin dum en tan tar gibni kar kar gibni kar gor fona boro wutte rok beena ndokka pucc beena non hen hunde yidi ko bolot hen hunde yidi ko carte hen hunde garam place mum ko ciokki tawi harameji jeedidi dido societeji fu no foti ala hen societe gibino hay hunde to lewrutal timu wudi harameji kon non koreji men mebe ndonki wo puddu elle ken wurta be mudum enen balebe dido garam place ko enen tam buri enew garam place ciokki garam place dem garam place mana bolot garam place mo ganda on ko mapat garam place lambaaji garam place ko le nyaanyoji garam place mana jibinande fut garam place di fama ta ko tan fa buta ko han almu be ngay en fofo ko enen tu o do taka pajol tu re ko be dum do fuk gergej de wonno jawdi men askak dum wadi pone fo rewi hen dirk te soldo modon mbidon on gaskaani soldoji mon on dañi pone o di gergeji fo allu wurta di hen di nyam net tawdi jawdi askata ko hudaabe nyaamata hudaabe likkoto hudaabe lukko ha laaba wana huda wana wana gong wana hudaabe likkoto wana be nyaama fenan ko hudaabe likkoto tigi hudaabe ngara lukko alla na andi wana fenan parce ko serna be dabo to be ndewata e yaanyobe lambaaji e be ganduda ko men goni cholooji makoro e ko be do ndewata nde won tagayon manam ngopo won al mbado won mini jibuuji ko koket na jebay do pade to na nyimtina tubu ko rasta en moro rasta wada sitan ko habbay pecci mudu ene dogda xetale bandu mudu be do wadbe no hirkeji elle mbabba mbadba hirkeo yetta toni mum wada kellori wada toni yetta mana e dum do ko wajji ko wada cegineji na bayno huwere somde ni cegineji dem bayno lambe jinneji ni cegineji dem bay elle kolta yaaki salte pondo mo alla pon eden nyemba tubu kobe en kebataabe ha laakar hol ko wonde ni nyemtindi be hudaabe al be ganduda so tawi njalti julde labbinta so njibini lotta ko besgu so tawi porta lebi les porta lebi naf mo njida hen bona wayno bi haram ni elle han elle wari espagnol demel fo ngel njida hen nafki way ko wari espagnol ni ne won tubo ko be ko sen biira nyamba be do hor paade hmm onon banna men dum nafe nen futan ko debbe futan ko be hank joginobe wutteji laka yonko jogi gude soli soppit jogi mana holdum wutteji mana dikam sitam jogi mana wutteji polmatoji jogi mana holdum e wutteji di ganda wala ka yonko en wutteji ganda ko baka penyen jogi wutteji tar ponto en wutteji di ganda ko gude gitala mana badjol goro mana holdum e ko wiete fenkele e wa fengo gurel peyen de do gude gonno hanki badjol redu jire mana e cioki de do gude hanki e kotor e gude buton e gude de ganda mana biete ko tanka petex en ilahi faade gite wuuka en koccal gite wuuka wade e der leful ha yoda mana den onta en jogi fulbe sa ñobbe badjo en ligode do gude gude ceewel mana gude re baye mema gude de ganda ndeysan wallahi damiye baye allah akbar gude kosi kilmbade mana gude damiye baleji dum do fof e de wutteji ñank ndeysan gude ceewel allah akbar ha dido dum do fof ko kultumen hanki wonno ko dum partner ton de hande en batte jebde e karawaton tuba yon pantalon kon mop kon cier kon gotel fof ka kon na dul ina wayno palel ore ni kol ndam naati en pop kono jaguden kedden kito kilo nde kedden calçon ala ko cioten so na pantalon gila do tobre aradi en gil do jakare bonde aradi en goto fof wettel na wayno ina wayno jappere mbappani etel sen hen bala bon onay jebde etel wiwere somde e le ngorbe bada balaso buri Allah bonne worbe foko laboto do soliwol ciergol ha pat festo dum tan wad dum no kibili ngelo bani digo westaji di jida tan jetta tan wada gorul tan der mana ndeysan wada e der buffe mu wiwere somde nde ummi fota e le kibili ngelo jetta tan wambay do balat en gaynan benen qur'an o taw ha
ndeɗo lowre kadi ko niiway tan eyyo enen ɓen joomina ɗo wi holɗum walaw sa allahu sinna allah welama holɗum la jaala kuma waɗu umma tan diine wawi tan goto walakin kon noon tan ko holɗum yudohilu omo nanna man yesaw jiɗɗo naatde o heɗude walakin o woyima yudohilu omo nanna man yesaw jiɗɗo naatde o fi rahmati e ndeer yurmen makko so neɗɗo duudaki noon hono nannirɗe ɗi kanko forsani o wima ko yudohilu omo nanna man yesaw jiɗɗo naatde o fi rahmati e ndeer yurmen makko nde kon noon heddiɓe no wazalimin toñirɓe sirku e rewde tanan ɓe jogiiɓe piɓi e gallaaji makkotooɓe mana ñawdale ɓe momotooɓe butelaaji aaye ɓe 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 ngannduɗaa mana kamumen ko wileeɓe ɗum ɗo ɓe ngannduɗaa waaɓe on sukuñaaɓe yimɓe ni wileeɓe anndi bileeɗe e fiɓiri baaji e ñengotooɗo ɓeeɗo njiiɗi ɓeeɗo kadi mbaɗaaka barke ceer noon mankata ba lasaraari yanko on kuɗo kon allah kon ngannduɗaa ko hakkunde inɗe jinneeji e guri dawaaɗi ko ɗum wertetee dahaa baɗɗo ƴiƴam rawaandu ko ɗum winndirtee kaatumeeji muɗumen tawaa ina naata kalwa ina ɓoori ina woni tew keccu wona e wiide maanaa ko ni liggortoo ndee ɗo haatumere saɗa liggoo ndee haatumere a ɓorto hakkeɗoɗaa tew keccu liggoɗaa ɗum maanaa tawa aɗa woofa allah tawa maanaa oon sahaa aɗa ƴetti paali coofe aɗa lootii ɗum haa pari ko ndeen maanaa a talliktaa ko mukko a lottaa ko janaaba abadan ko maa njinaande puɗɗaa naatde ndee haatumere liggoɗaa ɗum ɓeen ɗoon seernaaɓe no nguuti ɓeen ngoodi lasaraade yankoɓe nootaaɓe ɓee ɓeen soodata heen otooji muɗumen mbaɗa heen étas uji muɗumen wiye wonde kaari ko nootaaɗo kaari ko nootaaɗo tawi maanaa alaa ko watta so wonaa debbo fof naat o woɓdade mum alando fuɗɗo naatde haatumere ɓe lottaa ko janaaɓe same ɓeen ngoni seernaaɓe lasaran yankoɓe mbiya toon ko nootaaɓe nootaaɓe ɓee ɓeen ngoni abbotooɓe yimɓe jaambureeɓe haa konngo ene mbiyan liggano ɗumen toon tawi hare mai jeeɗiɗi ɓe mbaawaa liggaade mukko haɓe ngona ministére ɓe mbaawa ligganaade ɓiiɓe haa wona gouverneur ɓe mbaawa ligganaade ɓiiɓe haa wona colonel hara meji maɓɓe jeeɗiɗi inani oɗon njiire gite mon holko ɓe mbaawi gooto heen fof ko maa wiyee nda gooto heen fof so ano wi ɗum ndaa so wonaa wi ɗum ndaa ɓerdi mo ɓuuɓata waawa rokkude hoo ɗum hay coɓɓu ɓe ngoni lesraani mooɗo coɓɓu ɓeene mbaawi hokkata ko allah hokkata ko allah so allah hokkiima dañat joomiraɗo wi yudikilo omo nanna man yesa o jiɗɗo naatde yurmee nde o fii rahmatee ndeer yurmeende makko wazalimina ɓeen toñɓe a addala hum maala hum alanaaɓe mukka min walliyiine keedo mona heedna ɓee kata wala nasirum wonaa ballo hayyu maɓɓe faabataa koɓe wala nasir nde woni ɗon waliyi wala nasir eyyo oyo ami takasu walla ɓe jogiti min duuni hi min duuni ko jiida e allah awliya walla maanaa kamɓe kam koɓe jogiti min duuni ko jiida e allah awliya a haqay allah ko noon ɓe mbaɗi sabu won heen mbatti ko ummaade e zoyrat njola e avion njaha njuuroyo mbaɗi no gunata mbi jogii waliyu muɗumen toon koon heedan ɗumen janngo e denndaangal ko allah wino waɗa ɓe ma ceerno yaɓɓu heen teppere mum wiya wonde allah ɗum watta ɓe ko almuɓam ummatonoɓe zoyrat ngara juurade mbaɗi no gunas woɗɓe mbi ko manam ceerna amen woni ko kawlak oon ɗoon bajo yawmal ƴeɓal so allah wiino waɗa min huunde ma ibrahima ñas put wiya allah ɗum wattaake ɓee ko almuɓam ko ñeseen ɓe wino mbuɗo holluma mbuɗo holla ɓe allah ɓee noon woto waɗ ɗumen hay huunde ɓeene petta tiindoo mana holɓeen ɓeene ƴeewoya sirin tuubaa muɗumen ɓeene petta payeto cheikh hamalla ɓeene petta tiindoo mana hol toon to chef bokunde njaasan mbiya wonde ko on woni ceerno muɗumen ɓeene ko fettuɓe mbi ɓayi koto cheikh sadi bou mo ngannduɗa e ɓe mbi baamum cheikh sadi bou kam ɗo ko najoore ponde nan ɗo maana noon ɗum onon fuutankoɓe kam ɗum ɗo ɓe mbi wonde baa makko waɗii duuɓi jeeɗɗi e ndeer qabri muɗum arti yane yum yane e debbo muɗum waɗ ɗum reedu caggal ɗum jooni noon ko debbo makko bandame haa hannde o maayii duuɓi jeeɗiɗi o wubbaam haa hannde edde joofnataa dewgal hakkude maɓɓe mate haa laaka o arti kadi ko debbo makko waɗi reedu ɗum ɗo no waawi wonde safe ko heen seersaaɗi bu jibina ɗum ɗo ko goonga ɓe kaalaani goonga ɓe njaɓataa haalde goonga mate mate eɓe kerta haalde goonga tigi tigi ɗum noon minen e min nanii no wiyee wonde ko gite kersi gite ɗum noon tawde allah waɗii tuggude 57 faade hannde min njiyataa boɗe joyi ɓaleeje ndeke minen kam min ngalaa ko min kersiri neɗɗo saka min caloo haalde goonga ɗum noon so ɓe njaɓi so ɓe leelii haalde gonga tan min kaalata koye te ɓe waɗii heen bandaajam mi sarii fayii sénégal haa laaɓe fayii murtani haa laaɓe mi haalii no woori min so tawii tan ko ni min kam mi gaynii haala gila subun subak mi waɗee banda yehi a maayɗo duuɓi jeeɗɗi kam artude waɗa debbo mureetu iimate edda joofataa dewgal ngal haa laaka yo to wii debbo makko hen kadi a ɗum ne maayɗo waawaa arde sabu sellataa kam o fayay hoote tan to maawi koto roondaakim ɗoy hannde ko doonnooɗo aha e ngol lawol roondaaka o yaari koyɗe makko tan o faati gabri te hay lootaaɗo janaaɓe o lootaaki e wala hawla wala gowati so ɗum ɓen ni gabri sirin bamba o gonɗo tuuba o haɗa meji ko leggal tan ɓe ndoonirɗo jamɓe ubboy toon kanko ubbaa ko njaarem to gale mawɗo ɗo jamayel nan ndert ko toon woni ɗum e hono sara wuro maadiyunaajo gooto
e ben on ko ceerno Ali wiyete on na andi ɗum na tawa on ko Fuutanke o jeya ko Diatar Diatar naajo gooto na andi ɗum sara donnayi na wiye ceerno Ali hay so tawi o wuurani ɓiɓɓe makko no nguuri te Alhaji Saydou Nourou Sall nan ina tawa on kanum haali ɗum wi wonde ceerno Ali habru ɗum ɗum serin Touba wonde ko leggal ubboya Touba e Alpha Oumar ceerno Bayla ɓaɓri mum nana kanit kono noon no watta ɗo ñon ko tartaka kaalis mbele ne adda ko waɗire bana kono haare meji makko jeeɗiɗi Allah andi ɗo bande o tawoyta bandiraɓe makko kono noon ɓe mbawa ɗum salade sabu kanko wonko caggal dagam bere ko to no woni o ala ɗo kanel ɗo o artani tono maayi ɗum noon pourquoi mudole makko no waɗe gani ay ɗum ɗo joni ko tartaka kaalis ɗum ɗo min jiiti eɓe girta maayɓe ɓooyɓe ɓeɓe mbinoɓe juurata ɗumen kamɓe tijani henko ɓen ko gadiri henkoɓe joni nde wonno ko ɗum tartaka kaalis ɓe mbatti wiide ɓe juuroɓeen ayi ko wayno Eliman hono oɗo Alpha Mayro wele e Fatimata wadda wele yummum Alhaji Malick ɓe mbatti juurede joni sara gaye woni e ko wayno Cheikh Oumar Fouti yummum ene wiye Adama Ays e bammakko no wiye Saydou Atoumane ɓeɗo mbatti juurede ɗo halwar ɗo ɗeɗo gueɗe foof ko cangarta ɗe ganduɗa ko joni naati eyyi kono wi en mana Souf to biyeteɗo mana Mouhamad Tahran wul Jeydani holko nawi en jiyara muɗum to nana Soufa e dow hayre he ko toon ubba min mi dirima hoore nde hay ɓoye teppen Alhaji Mamoudou ne jaggue junggam no hoolemɗe yenande haaɗi 1966 ɗum noon holko nawi Fuutanke juuroyade on ɗon ko capan ko sukka safe holko wurtede mabɓe holko ɓe nafno hen hay dambalu holko nawi en Fas walla Algérie towna Kata holko nawi toon Fuutankoɓe walla fen banda men Algérie naɓe gaari juurade mayɓe moon holko wurti on no juuroyade mayɓe mabɓe hollo jiiɗon ceerno goto ɗaɓriji ɗiɗi sowna tappat sowna taw ko pittol kaalis hol pourquoi tawi wiyane juure e Fas juuroye aynu may hol sababu ɗum te ko Fuutankoɓe jahata Algérie naɓe garani Marok naɓe garani mata onon kon kene hene dambale mata koon biddi gueɗal haralde dunde gueɗal ayi mata koon dunde gueɗal haralde biddi gueɗal pooli asakal bonnojo mata koon taatiɓe tahe layet mata koon jaasɓene jaati ɓorki kelki comraki laaji nagge i bandame noon pamata jibinaɓe mbaroɗi ŋuñino fo wuro yanoɓe mawnoyde gartina tawa i onon kon janguirɗon mata on aha paama ceerna moon ɓe ko janguiri e ndaw ceerno eɗen jogui hande ɓaɓriji fodde capanɗe jeenayi e ɓaɓriji joyyi juuroteɗi e nder ɗeɗo leyɗeɗe joyyi leydi Algérie ndi leydi Marok ndi leydi Mali ndi leydi Mauritanie ndi e leydi Sénégal ndi tan capanɗe jeenayi e joyyi ɓaɓri juuroteɗo est ce que ɗum ko normal ewe ha joni mayɓe natti yetteɗe guenaɗe goto fof ubbete koye galle muɗumen tan waɗne ton musede anñeri mum fewne ha fewa waɗe kuɓeyel tan waɗne fallantere damal soke ko ganduɗa fof weddo nder tan baba neyi baba yiya an dambalore berki oyi fallahu gande koye Allah huwal waliyu kanko tan woni wali joni noon onon ɓikkon mbaɗa adama yaade onon kamɓe mbiyata kaari ko waliyu laɓɓe ceeɗi kaari ko wali onon kam fallahu huwal waliyu o aya ƴew ɗum ƴew numéro o ñoƴƴa ɗon feɗende e suratu sora ƴeweɗon yaahi fallahu fa gande koye Allahuna Allah huwal waliyu kanko woni joni noon son firani ɗo hono gandirton ɗum pourquoi serna moon pirata waliyu min son firi mbiyon komi toño a ƴeweɗo serna moon pirata waliyu min noon mboɗom ɗo fira waliyu nan ɗo e nder nde ɗo simore so wimboɗo fira joni mana ɓe mbiya wonne kadi toon firi kadi mbiya komi toño fallahu fa allahu fallahu wal wali Allah woni gayna fa so tawi ko to nayyi ko Allah woni gaynako so tawi koto baaɗi ko gaynako wiyete tawi koto guesa ko kiwo wiyete tawi ko garat ko gardien garatiste wiyete so tawi ko magasin ko garde magasin wiyete voilà e france ɗum woni wali fallahu wal wali Allah woni deenawo ƴeewoyen ɗum to suratu yusuf hakkunde muɗum e joomiraɗo to wino rabbi kad ataytani min al mulk wa allamtani min ta'wili al ahadisi fatira samawati wal ardi anta waliyi ay waliyagal nan toon anta waliyi fi dunia wal akhirati tawaffani musliman walhiqni bisalihin o wi rabbi joomam kad ko gonga ataytani ey aɗatni a rokki kam min al mulki e laamu ɓuura laami misra ande laamu jonngu wa ataytani min al mulki an rokkimi nguɗo laamu wa allamtani a jangguini kam ha ɓaam min ta'wili al ahadisi firo koyɗi fatira samawati wal ardi an sosi asamanuji jeɗɗe leyɗele jeɗɗi hay goto wallanima hay dawol gotol anta waliyi ko an woni gayna kam an woni deena womi fi dunia e aduna he wal akhirato laka toone kay tawaffani ya waram musliman mboɗo wonde islamagal wa alhiqni ya teppitan paɗam duusami mballami hami hepto bi salihina moƴƴinɓe golle muɗumen ɓe onon kam banda ɓe mbari wona annabi yusuf salihina ɓe oɓɓotoɓe mbaruna babiramon ɓe ƴewene moƴƴi korna mi sikkani
mo cikina wona babira mun be yusuf abuto wal hikni ya wallam ha mebto bis salihine mojjin be golle mudumen ey yewe banda men ko jogi den cogal sernabe ko tu sernabe juudatebe hande be hay goto en holla non qabri bamu to yeti ko bibbe be juudebe hande be tan ma bamu may fo joto jappere bamu ina wadira banat bamu ina laara hen ko wadiri banat soda hen o 30 million jola hen da ko ara jimay do mun wona wiide ko bi duwanat onon kon bibbe hudabe on don ki fin don ki famde o do colonialisme mo ganda ko niwo colonialisme ko branos manien ndewe mon luko kake mon ene bada nyamir gil ene bada julur gil ene bada mana contre l'islam sa hali mbiyana nyama ha e nyangi nani bajak arab nyangi nani bajak yewen mo be jangi nani be bajak be kolli on tan ko babiram ebe te ko kambe tan mo bamu may fo joto jappere bamu mo bamu may fo joto jappere bamu yewe tan o do bon jangi nani bajak est ce to bange eta civil ko wayno yewen no moddi ko wayno l'armée française ni wala ko wayno l'armée mauritanie wala l'armée sénégal de yewé tan so tawi biddo so baba may général so may est ce ko biyum jettara galongo yewen mo kolnel so may ko biyum jettata kolnel mo yewen on bandabe kon ciernan may ngel fota biyum jotta jappere on to kolni e yo pone rew dum non ko di biim bandamen wala na andi dum dana wumi are bebe de badani dum ko enen tan ba senegal e murten tan badi open e mal e alazid mo bamu may fodon ferlo joto jappere bam do nokudum fenande te hadi lamugo habde mabbe kat ko kalita dibi nanyatti woni mabbe nan badda societe je lamgun enen badda societe e badda actionnaire e der societe jide ko dum wadi lamugo dukani lamugo woni hen gu lamara ke l'islam ha e mbala lambe en lamori e ben kambe nyojjo wadi min wiide be mballata laamugo kon laamori ko dendaangal ko mbatta ko manon ojas holko nawi cerno waddede ojas fiddari bilik so wana kata holko nawi don cerno holko nawi cerno election holko nawi cerno wiide ngotene kaari ngotene kaari ko haddum jaggu dum ko mudum haa heddo e diine mudum kanum jaggay jaggay deftere mudum qur'ana joddo so wati ari yaabe do kartam arta joddo tawiyan hay goto ngotene kaaji kala almubam yo ngotan kaaji on jingal saytana kat on jingal iblis yaagal on ji o ijili bil hayli ijili bil hayni o kayno won nebam na wata dum ndiyam e huwere somde wala kon cerno mbi won ngotane kaari ko on kala mo wotnani mo ori ma lawol cha namati jaj ya xiw yaade magul wado ngol ngembe ada awra ngala haaje lawol tijjani min ngala haaje lawol qadir min ngala haaje ngol murid min ngala haaje ngol bypass bebe njulani koran inan da tawde sa yobi wujner e mbetta bo gol o jagato o jagga e ma ya taba benna a yawti sira di hankati ana malam tan jogi bingel kadi bima ya yob temete je tan ko cokose ngene kadi betta cindum sira ta ko bo gotande bay fala nan da ko dum goni do mum nan do hay cerno ko har kadi de wonno kalso to rendi fay ko to cerno cerno sey be kalso fari ko bank so tawi lamugo hebi wi kalis mo cerno bade banko ya sodo e dum simon soda dum kokiya soda dum laka ada dum derdil ya brazil ya ojeli ya zappo somo yoton masi haway le adda ulay leede taw jarnani kalis ko dum wadi bimi won cernade e lambebe ko o kombin woni don cerno ko jiddo jodat mayina tuta biyum ina adda biyum nar reemu jon to senegal abdou diouf ko yindiri hanki mana e cerno ko ta chapat ina sukka ta ben adda biyum ina hollira lamdo mbele ngel na watta jettude haday e leede um yakku sirif ay ndu wandu sum o farta dum kuit yo yaw je wali to mamadou kadafi yo farmo ton haje won to taybe udita ke kaso kamidire ko menen ko dum min ji min bi ko cerna mon nani pecci on pecci cerna fo nan diwde tayre mu te on jeta mok daira paado tiwawo ina bennana fay kawlak juriyade on ton cern on jeta mok daira mana kawlak ina ummina jetti otoji na tindi ay to madina gunas na juriyo ben on jeta mok otoji gummo ay madina gunas ngara juriyade tuba kambe fo ko be julde mbi fol ko gongol do cernal ko woni hol ko takibe juldata takibe julda ko cerna fo ina foda saraji wonda tam buri bana dole kam buri mana faida kam jogi waliyagal gal kam fari aljan kala mananta ke mbay ko jengu be do cerna be yaaki be kon bandamen joko ay qur'ano yewen kadi ko woni don hol ko allah haali don kadi o wima allabi wa huwa no kanko yuhyil mauta kanko wurnata maybe to wurtindima jangu yawmi gamati o wona kanko ala kulli shay'in kala hunde qadirum hatta kanko ala ko dun ke ay koppa heddi be fo ngala ko baami sabu cerna pop wa ba hatere dum dokki sore dugi o wa darum harame jidi sore dum almako dugi o wa darum de almud makko so tawi reedu deb makko dugi o wa darti nabooji ndaka non allah la ko kanum jokku jeen o makhtalaftum kala ko lurdi dum fihi modum min shay'in ko way wonde pop fa hukmuhu shari'a modum woni ko ila allah ko to allah tan
kala ko yimbe lurundiri han to kolli ko anama jiptube hala ko doni ko zalikum allah on woni allah rabbukum woni joman rabbi woni joman alayhi tawakkaltu ko do bako makilim mi ey wa ilayhi ko makko uni bu nduti min fadiri samawati wa ardi yani kanko soti atamanu jeedidi wal arde leedel jeedidi mun waja allah ko madan hon fi ambusikum ko e modon azwajan tuddi mon be ko e mon jak hade mon wiide on jiida ngande sambabe mon sappo tat e kumba mon sappo tat so ndesndiri be ko ndamdi madande chapan nay dam wol dewol ni taala jabinde dew datto ngutata ko boti karim samba hen gorto ulla may be do kumba be sappo tat be biidon jiida mana taala jabinde lew datto nguri tara ko gorto ko jettire so fakira mbido le tata ko jibini ton bi wonde be fasnondiray torodo fasnaaki ma konna fasni mana ligoto do sotiba torodo fasnaaki labbo ceho bo bobi kono ina fasni kam mana ubriye mana ligoto do evinite tay ko mana minite mana e torodo wi fasnaaki mana baylo tafa wo mana jale jambe kono mo fasni min kanite pewno wore murk pewno wako lana jurni torodo wi fasnaaki mana holi on e fasnaaki sakke tata wo pade mukke botuji e kon non mo fasni ligoto do bata torodo wi fasnaaki mana holi on cuballo gawo wolit kono mo fasni ligoto do nwazib e batoje tubi ko be batoje alzirnaade tay den don ko gawoje mana on ko mo fasni dum torodo wi fasnaaki holi on mana ganduda kadi ko ay ah fasnaaki labalana ko fasnaaki labalana kono mo fasni kam holi on mana minijeri wala mbiyen mana evinit pewno bufe pewna mana goddo on fasni on kam aha tata yi hada pewna laade tubi ko be laade jamde de on ta ka pewno laade adan ton be mbibe payna be fasnaaki kambe toro be fasnaaki baylo kan tafo mana kanga kalis nyako wobe mbi patake dum be mbi ko baylo ca yakko kon non ele patti kam electricité e plombier te be do fuf kambe be liggo on do liggey dum non tan erreur bondo nando mi kon bandami so pullo wi fasnaaki be do fulbe ko njegom o do ko pullo cañowo e pullo datowo e pullo gawowo e pullo cehowo e pullo gay e tafo e pullo gaynako ko be do njegom ngut pullo dato ko kambe nawi mana dendangal ko yeyete ko jere so wana be do njegom hoto heddi be ngon ngaddi ko wi en fami tigi tigi wo jallu men am fusikum azwaja ndeke en gandi ko wi o wadani enen der koy meden suttibe ko ndeke ina wuti te ko enen sabu enen yimbe eden jogi rewbe meden dey enen jogi ndamde enen jogi rewbe mudumen e jawdi den jogi rewbe mudumen e nayna jogi rewbe mudumen gelodi den jogi rewbe mudumen nyiibe den jogi rewbe mudumen enen ne rewbe meden ko rewbe kono wiide o ko torodo kam wodo ko labbu ngesndirta as an fin alla bonni ma shamtat be wutida kay sut mi aati al nyande samba hen goto woppida e kumba be do sappo tat modo sik mana samba modon sappo tat be mato on pami sabu bandama o eno wadi be kambe fof bandama o no wadi onon tan jola mbadi dum do odon cerndi dum leñol mon taki on tonkede tongede e tetede ko jeyno fof ha lab addani on dum ko wiide manami wona dum ko dum gon dum jinno on jabin onon tu mi limani on leppi sappo didi gondi rewodi ko fulbe wiyete goto fof no jogi pullo do innirto tawa innitoda timin ko mi labbo wala ko mi jawan ene yodi mbiyen tan ko pullo e urur pullo ani hono torank wala pullo kala jo wala lawanke mi limti be kamitu to banke senegal mi limti ton no sappo jeetat leppol mbiri seden mbiya ko pullo innitoro e goto le majji tay ko en jeeda ma yite so alaji bi ko wuro kaari o kon do yoni bintal meden sinno ko honni binturde tawno lenyol men hande wadi fayit te odon gandi kadi tuggude maayo ngo njaako haa wiyan maako ɗo woni bakkel on jeeta ɗo sukka safe ɗo jogii galle harameji jeeɗiɗi mboɗo sikki aɗa jogii bal mboɗo limtan ma tuggude kask haa yettoyi bakkel mi limtanima ɗum heen tuggude kask haa yetti bakkel mi waɗanima ɗum heen so mi waɗi ɗo jooni tan mana wonta ko mi waɗi kadi bannda fof no woni heen kono mi waɗani habbayam jooni noon alaa sago paamen ɗo jokkunjel eyi ja allah ko mi waɗi noon min asfuñiko min an fusiko mi koye mone azwajan suddi mon koye mon gummoto o minalan aami mana to bange dammiri to o wi azwajan jogi suddi muɗumen ayi ko kalnomi joni joni ari caggal ɗum eyi ana ami nemoraɗi ɗi foof jogi rewɓe muɗumen te soon jurdi mon taw e nder wuro tan koye wa dallu qawluhu taala woni dallu mum koto qur'ana wino bismillahi rrahmani rrahim wal asri inna al insana la fi khusrin illa alladhina amanu wa amilu lsalihati wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bissabri qala safi'i rahimahullahu taala law ma anzala llahu hujjatan ala khalqihi illa hadihi surat lakafatu mbiɗen timore nde ɗo haali ko wi bismillahi en puɗɗorima inde allah arrahmani jom yurmede wotere huɓtidinde aduna arrahimi jom yurmede hewde hertaninde julɓeto lakara ƴeewenno yurmede fonno yurmede ko temedere wonno gootel adda gay julɓe hefere fof ndendi poti giɗa aduno diida ha ñande aduno worta
heddi japande jeenayi jeenayi yurmeede fewnira ko darum naimi galle aljanna allati mo ganduɗa addaha allahu ko allah tigi heɓli on ɗon galle liman amana bihi wonande gonɗinɓemɓe wa aɗahu ɗoftimo ko aduna ga wa amila sali golli ko moƴƴi fi duniya e aduna he ko ɓen jeeyi on ɗon galle yallah wattuene ɓen ya rabbal alamin mbiɗen o wi wal asri o wondiri zaman muhammad walla mbiyen wal asri o wondiri hakkunde annibe annibe walla mbiyen wal asri o wondiri wakko tokkusan walla mbiyen wal asri o wondiri gila aduna o diida faani ñano worta o wi wal asri innal insana kala ko wiyete neɗɗo kala ko baaba adama jibinno debbo e gorko o wi lafi husrin fayi ko jeyge illa so wona dow illa so